weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to cacoro wiige gurela ndiaye saare suna mbaña mbahe dabbe ganki samba kunda kundama ngabo ko waktu yoni ha to gurel ɓoki kame gimmo ene jeeya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal batu jagorɗe hanki laamu leydi Sénégal yiddimoɗo saaha mo gonɗena ko haɓade ko fate banggue cumuji kame jeereji leydi Sénégal tonto leydi Mauritanie koninkoɓe leydi Mauritanie taweteɓe keerol hakkude Mauritanie kame Mali pawi juuɗe mumen e yimɓe jeeya taw ko rogguere ɗimmere ɓeɓe mbaduno pelɓodiral e nder domunnaji jawtuɗi ɗi tonto leydi Mali colonel Saydou Doumbia yaltini ɗerewol mum ñalawma hanki o ko fate yo layru wandu e nder leydi ndi kene foto wonde ujunnaje 3.6 neɗɗo jalti galleji men kene wona 13 neɗɗo mbasen pittali men 14 woni ko gañi hen tonto Guinée Bissau CEDEAO o waɗi rango faade laamu Guinée Bissau oɗo saaha mo gonɗen yoɓe kormo kuule 17 novembre ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe e nder leydi ndi to Guinée Conakry Matam Kaluma Conakry seppoji mawɗi juɓɓina toon hanki ko fate banggue ittede biteɗo Kalifo Sall e suudu taw kadi ko suudu witedu cour constitutionnel leydi ndi kabruji mena jolan jaɓeri fonno wonde ko Ali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ɓattake jaam gonɗaɗo Abdoullahi Samba Touré ko joom galle muma cankiɗo ñang Alhaji Tafsir ko bamuma cankiɗo ñang Ahmadou Tijane Tafsir min ñang Alhaji Ahmadou Tijane Tafsir ko bamuma cankiɗo sohna Mariama Thiam ko nene muma cankiɗo Hajjaratu sohna Mariama Tijani Ba ko gorgol muma cankiɗo aɓe ngullo dendagal bandiraɓe kala ha tonto mbañ kame mbahe e tonto dabbe e ha faynma tonto ganki e ko taari ɗum kala jaltugol aduna biyetenoɗo jaltugol aduna biyetenoɗo Maymuna Alhaji Ñang yalteɗo noon ko tonto leydi France jogori wirede ñande aset paɗoɗo henno so gueno haji ko tonto mbaña ñalawma janggo aljuma ko nden tigui ɓandu makko iwata tonto leydi France gam faade tonto leydi Mauritanie aljuma janggo maɓe jetta tonto leydi Mauritanie ñande asende maɓe jettu toon to mbañ so gueno haaji toon to mbañ ko toon tigui o wirete kamɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe takkiɓe mbañ e mbañnaɓe kala nde mbawata tintude taw kadi ganduɗa ɓandu makko yettoto toon to mbañ ko ñande aset subaka nde ko nen tigui o wirete toon to mbaña kanko Hadja sohna Mariama Tijani Ba mo yettina duwaw dendagal bandiraɓe omo yetta duwaw omo rutta duwaw dendagal bandiraɓe arnoɓe duwade kala omo tintina fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo siftinde on kanko Hadja sohna Mariama Tijani Ba kanko woni cukko taw kadi ko hoorejo fedde heblo sukaɓe Afrique kono ne kadi omo rutta duwaw dendagal bandiraɓe duwinoɓe guila e ɓoggi karalleji ha e WhatsApp ha e nokkuji kala nde gueno windanto ɗumen baraji enen eɗen mbiya yo gueno yurmomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde noon goski makko iwata ko toon to leydi France ñalawma janggo aljuma woni nogas e gohnduɗo hen lewrudu gonɗen nogas e ɗiɗi aseɗo ko nden tigui ɓandu makko yettoto toon to mbañ ko toon tigui o wirete subaka aseɗo so gueno haaji ne tintine noon dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tintude ɓandu makko yettoto toon to mbañ ko ñande aset subaka woni nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen taw kadi yettini ɓattake o ko Hadja Mariama Tijani Ba tawete toon to leydi France cukko hoorejo fedde heblo sukaɓe Afrique kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Oceani. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande no gasa silto hitande ujunnaji ɗiɗi sappo ya jeetati kabruji men ɗemgal pular ma en kaale batu jagorɗe hanki caggal nde hooreji leydi sénégal duwani ɓesguji sénégal naɓe kala ndeɗo henna hitande heesere nde naɗɗen heɗen mbi yo gueno waɗanen jaam waɗanen ɓuural kame nden kay yajede kala o holliti noon wonande kayɗo saaha mo gonɗen hooreji jagorɗe leydi sénégal biteɗo mouhamed boun abdoullahi diona nde wattata hirjo mum kame jagorɗe kala batu taw kadi koko ɓuuri yawde yacade gam haɓade ko fate banggue cumgol jeereji e nder leydi sénégal caggal noon teskede wonandeɗo hen hitande jeereji jonɗi cumi e nder leydi sénégal taw kadi sabato ɗum tigui ko kuɓam ɗam rewani lawol ko fate banggue filuji taw kadi ko mogguinteɗi yo gay nokkuji ɗo ganduɗa kala waɗa ciyam taw kadi ganduɗa ko jeygue woda tigui ɗo nanti adda cum bonna kadi ko heewi yidde makko ɗo saaha mo gonen ko kaɗo henna goƴa ɗiɗo henna kulhuli yo nattu ha laaɓa ɗo henna lewru novembre nde jagorɗe leydi ndi darto hen darde tindilal gam haɓade ɗeɗo henna gueɗe gam kadi hesɗitinde yogay jeereji ha gueɗɗe kala mbawa rewde lawol ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to fattika taw kadi ko halfinaɓe ko fate cellal ɓalli ɓe cakti konnguli mabɓe kolliti nokku biteɗo Ndiaye ko wuuro wiyete noon kene fota wonde gueɗe tati jiitam noon taw kadi ko ñaw mbitegu deng noon ko ñaw ɗeɓɗo wade no jontinoji caggal adda ɗum ko ɓowgu e kala sa so ngu fiɗima balɗiɗi balɗe tawi ko nden tigui jiyata ƴiye ɓanduma kala ne Moussa ene jaɗɗa ko wona ɗum ko noon gareɗa tigui ko wadi jangol a ɓooye leloɗa gona ɗoññuɗo taw kadi ganduɗa ɗiɗo henna ɓowɗi so tawi ɗi piɗima a dañi ñaw mbitegu deng ko ñaw kamniɗo no fewi ɗum noon yitama toon to fattika ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale Yoff Nord Foire West Foire e tonne kadi ko biftotoɗo nigérianajo goto kam tigui fawa toon junggo caggal teskede kala saaha sukaɓe rewɓe kamɓe worɓe kala posuji mumen ni ke postede ɓe sakuji men bifte téléphone ngaji bifte taw kadi waɗa ɗum koɗo henna suka nigérianajo caggal noon ñalawma hanki o finoɓe toon to Yoff ko ɓen tigui nanguimo sukaɓe dañi fiidemo kam haade dadiɓe garde waɗa saaha mo tawi juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to Yoff ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Yumbol kalinoɗo henna gorko maçon taw kadi ko maho kuɓeje e nder Dakar taw kadi biteɗo taw kadi biteɗo se has Fala walla mbiyen noon biteɗo Cheikh Fala kanko noon oɗo saaha tawa fawama junggo taw kadi jaguimo ko dadiɓe taweteɓe to Yumbol saabi ɗum noon woni ti koye ɓoggi karalleje ɗi hinde Facebook e kala saaha so tawi o yi debbo jontade wakkili kay profil muɗum o ɗaɓɓiri ɗum cehilagal soɓe jewtidi ha hunde juuti o namdo ɗum so tawi ne jogui WhatsApp so wini jogui WhatsApp o namdo ɗum numéro mum ɓe jokkodira ha hunde juuti noon o heeɓa natte oɗon o ɓoora ɗum e ɗeɗon natte ha laaɓa o ɗum ko wiyete montage o monta ɗum o monta natte oɗon e montage goɗɗe ganduɗa taw kadi jomum ne ɓoori taw koye montage tigui o waɗi ɗum o nelde jomum wiya so tawi en gondani ko mbaɗo publié o heewata noon ko rewɓe resaɓe caggal noon rewɓe nogasa o dañi tigui funtude mumen o wondi mumen taw kadi koye ndiɗon mbadi battuɗo nogas o noon dañi tigui yaade ɗeɗo hen balɗe to dadiɓe wonɓe toon to Yumbola ɓen noon paye makko junggo ñalawma heccanki o hanki o o darima e yesso ɓeɗon dadiɓe oɗo ñalawma hande omo tawi cuuɗi niɓɓiɗi leydi sénégal gam fadde ñawore makko heɗen mbiya tan yimɓeɓe kala yooɓe ndento no fewi kala ma anda so tawi ɗaɓɓirima cehilagal guila e Facebook ha e WhatsApp kala salon nde tawno aɗa wadde neɗɗo bloqué wawa waddema message o waddema haydara ɗum noon wata neɗɗo ɗaccu tan jabdene funte ha ɗeɗo hen gueɗe kala kefta ɗum saabu aduna hande o ala ko ronki waɗede e ɗeɗo hen ɓoggi karalay saabu eɗen teski hay haala neɗɗo ne wawi wahlede jaggue haala neɗɗo haale gayna watte haala goɗɗo sikke ko goɗɗo haali taw wona goɗɗo haali taw tigui ko neɗɗo goɗɗo haali ɗum saabu en jii hande ala kala ko ronki waɗede e nder ɗiɗo hen machine aji ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en dutto e accident bannoɗo ñalawma hecciyanki o kikiɗe hecciyanki taw kadi ko toon to kadi ko toon to falde Tambacounda kene fota wonde kiloji 4 hakkude mumen e Kumpen tonga ha ganduɗa kene fotode yimɓe tatto mbasi en pittali mumen taw kadi ganduɗa oɗon bis tigui o fano taw ganduɗa ko bis guiwnoɗo toon to leydi Mali no wonde 7 place guiwnoɗo toon to Dakar taw kadi ganduɗa samino oɗon tigui accident taw ko camion mawɗo no fewi jeeɗo to leydi Mali ko
on tigi darno e bolol ne pani kaminon be jiani ko don tigi be mbokkodiri ha nganda wadi yimbe tatto maybe hen worbe dido e debbo goto debbo non wiye Seynabou Silla jeeha ko tonto leydi Mali iwi ko tonto Paris lamorgo leydi France arno tigi ko tawtorede dewgal mudoma hawre tigi ko don tigi wadi accident kanyumne ko don heddi ne wonde suka gorko jiyaade to Madina Gunasa to kadi ko giwnodo tonto Dakar tailleur to kadi ko dongno werla to kadi gitto werlaji tonto port mo dag tonto kaggulade mo Dakar kam tigi nanno miñum sellani yumum ne tuno miñum tonto Madina Gunasa ene nawdum tonto Tamba don tigi wayni bamum tawte tonto leydi France ngam yaade tawide miñum mo sellani tonto ciri cafridi Tamba kunda ƴetti 7 place kanyum ne heddi ko re 7 place biyeteɗo Mohamed Ba eden nelda duwaw dendangal Madina Gunas naɓe dendangal malinaɓe oɗo debbiteɗo Seynabou Silla nde geno yurmotoɓe yafoɗe en gandani inde tattaɓo eɗen mbiya kamɓe kala yo geno yurmoɓe yafoɓe cellani ɓe nde geno rokkataɓe hen cellal timmugal e wasiyade kadi bandiraɓe kala yoɓe dogguiri ses nde tawno jaam jaam hatta neɗɗo yettade ɗo feewi ɗo ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen hama en kaale dognoɓe werlaji ɓutti taw kadi ganda ko ittoɓe taw ko contenaire uji mawɗi tonto kaggulaɗe mo Dakar ɓe kolliti ɗo yaltina paaɗo koɓe natunoɓe hofgo juuɗe e nder leydi Sénégal caggal nde Sénégal adduno kuural ko fatte banggue pesgol werlaji taw kadi ganduɗa syndicat ji mabɓe wona ɓen tigui kollitima tan hofgo juuɗe ala ko kamɓe tigui e gardugol biteɗo Ngora Homa ɓe noon kollitima ɗoftuɓe goɗon hofgo juuɗe ɗo e altina paaɗo so gueno haaje ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale sitin moɓodiral jangguinoɓe tuddural jaabi ha teddingal leydi Sénégal kamɓe noon ɓe gaditima laamu ngu gam wiide hanki oɗo saaha mo gonen yidde mabɓe ko laamu ngu yo hormo e kuule cifonoɗe ɓe cifodirano ko fate banggue jobdi mabɓe ko ɓenni e ko jogori arde kala so tawi kay ala hen kala ko rewi lawol balɗe ɗiɗi so tawi lewru octobre ari nde école aji ɗi guddita ko nden tigui ɓe natanta ko wiyete hofgo juuɗe sen guewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jayde witende Sahara Média ɓe kolliti wonande koninkoɓe leydi Mauritanie hinde militaire taweteɓe kiral hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie caggal koto guere ɗimme felɓodirnode e koninkoɓe leydi Mauritanie toon to nder leydi to kamene ɓe pawi juuɗe mabɓe ñande talata ɓennuɗo hen e yimɓe jeeyo taw kadi ganduɗa ɓe jogui werlaji ɗiɗi ɓe jogui fetelaji kame téléphone aji ɗi ganduɗa ko sans fil neɗɗo woni kala no wawi noddude ɓe jogui hen kuure jonde no fewi taw kadi ganduɗa ko dognoɓe huuɗo bonko ko wiyete doroka kame yimɓe kala tene kadi ganduɗa ko taƴoɓe e booli ɓe noon pawama juuɗe ɗo sahani tawe e juuɗe koninkoɓe leydi Mauritanie taw yaltingol ɗon ɗerewol ko chef d' état majeur mo leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witen al akhbar ɓe kolliti wonande e suudu safara tawiten toon to butel miti witendo Ahmed Ben Khalifa toon ne teskama toon ñawɓe taw kadi saabi nguɗon ñaw ko ñaw mbitengu denga toon to butel mita kene fotta wonde 150 kilométre hakkude muɗum e Nouakchott ko toon tigui oɗo saaha noon addata ɗum ko ɓowɗi ɓowgu noon so tawi ngo fiɗima hande e janggo jiita ko ɓanduma ne tedda ƴiyema ne Moussa aɗa jangue jangol ne sora e ɓanduma so ɓooyi ala kala ɗo musata e ɓanduma daña pawgal cattugal no fewi ɓen noon e tawe oɗo saaha mo goni ne cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to butel mite ɗe mbiya tan yimɓe yoɓe ndento no fewi tinno ɓe kuma fabion ngaji so tawi ɓe kiira walla kay kalɗo ɓe goni ɓe ndento e ɓowɗi ha tenti oɗo saaha mo gonen wonati koye ndungu huuɗo ko ƴellitima no fewi ten dabeji ɗe kala ko piɗeteɗe hay tebbulɗi e koye men yo yimɓe lawƴat ha laaɓa lawƴir ɗum ndiyam ngulɗama mbawa rentade ɓowngu ko tooke bonde woni e muɗum ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde wiyete al akhbar ɓe kolliti toɓoli mawɗi jippima ten to wuuro wiyetego Attar ha ganduɗa kene fotonde galleji kewɗi jolima toon taw kadi ganduɗa hoɗɓe hen ɓe kala jegginama siftinde on hitande ujunnaje ɗe sappo e jeegom toɓoli kewɗi garin toon ha waɗi tigui wamiji kewɗi gaari toon ha waɗi mayɓe kame gañiɓe yimɓe hewɓe jooɗi ngala galleji ko ɗum tigui oɗo saaha mo gonen woni toon to Attar ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen jayde wiyete adararen foɓe kaali wonande kay keddoɗen koye yolayro toon to Trésor ne tawi nder leydi ndi fayenma toon to Fédérica kami nokku biteɗo Tiwali toon ne kadi oɗo Tiwali ka nokku biteɗo Tawli taw jil jafuɗona taw kadi ganduɗa saha toɓoli kewɗi jippima toon ganduɗa kuɓeje kewɗe pukkima e leydi nokku biteɗo taw jil toon noon yimɓe jeegom mbasi pittali mumen hen ɗiɗo ko rewɓe hen nayo ko sukaɓe ko gañi ko kadi woni yimɓe joyo kamɓe kala noɗo saaha mo gonen aɓe tawi toon to nder leydi to ko wona ɗum
ɗum ko noon yimɓe hewɓe nan toon ngala ɗo koɗi taw kadi ganda ko egguɓe galleji min ɗo larɗa kala ko diƴƴe hakkude guure e nder guure ɗe kala ko diƴƴe ɓole goni toon to Zouairat Nouadhibou lawol ngol on Zouairat Nouadhibou lawol lana jordi taƴi taw saabi kadi taƴgol mum ko diƴƴe ha ganda lana jordi taw kadi ko nawanno ko fate banggue mina golotoɓe jamɗe oɗo saaha kanka hoore makko wata dodde caggal nde lawol ngol taƴi ha laaɓi joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena mayen ka joni toon to leydi Mauritanie keddoren mayen kale Biram Da Wula Baydi taw kadi ganda ko ñalawma hanki on noddaɗo ñawore muɗum tuma kay nde dilloɓe cetal biyetegal Iran Mauritanie kamɓe kala nde mbaɗi moɓodiral mabɓe yeeso suudu ñawore tawiten toon to Arfata kamɓe kala konngol ko gotol kamɓe kala ɓe gaari tigui ko yidde kay wadde soutenir musidɗo mabɓe biyeteɗo Biram Da konnguɗi Biram Da ɗi haalno ko ɗin tigui o haali o hulani wo mañan caggal nde o dari e yeeso ñawore taw kadi ganda jaggimo koko wiyete jaydi yanke taw ko tumnoɗomo haali mum konnguɗi ɗi pewani toon to leydi Mauritanie sirtinde ona hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi ha fano hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɗiɗo duuɓi kala oɗo henno biyeteɗo Biram ne haɗa deje no fotiri ni e nder leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddorɗena ma en kaali jaydi wiyeten e Sahara ɓe kolliti wonande Mohamed Wul Abdelaziz ko hoorejo leydi ndi to makka nde sumgoji gasi ha laaɓi gueno rokkimo polgo toon to sut sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie kame nder leydi ndi kala ko fate banggue disnodirtoɓe ñalawma hanki o jogorno huccodirde jaydiyankoɓe gam sattude ko yiiɗi haalde ɓesguji Mauritanie naaɓe hanki noon wo dañani wadde ɗum ko kikiɗe hande o tigui o huccodirta e jaydiyankoɓe gam sattude e konnguɗi makko gueɗe kenon ne ɗamina ma o haalen kanko hoorejo leydi Mauritanie koye makko keddorɗen ha joni hanki wo jaɓɓima taw kadi ko gardiɗo koninkoɓe hinde Barkhane taw ko gardiɗo koninkoɓe hinde Barkhane taweteɓe toon to leydi Mali ɓe joddima hanki ɓe joddi toɓɓe kewɗe no fewi ko fate nden kay kisal kam e leyɗele ɗe ha tenti leydi Mali kam e leydi Mauritanie sen giwi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali colonel Saydou Doumbia yaltini hanki ɗerwol muɗum taw kadi ganduɗa ko yurnitiɓe ko fate banggue toɓoli kam e yolayr wondu e nder leydi ndi kala o holliti ken won ujunnaje tato e temedde jeegom e nder leydi ndi kala ɓen tigui woni egguɓe e galleji mumen e nder gawo ha e nder leydi ndi kala kamɓe egguɓe noon oɗo saaha mo gonɗen yogay mabɓe ngala hay galleji ɗo koɗi kene fotonde sappo e tato neɗɗo wawi sen pittani men caggal ko bildi kame hunde yani men won hen jaadi koye ɓakke ko wona ɗum ko sappo e jeeɗiɗo gañi men gañande musi ene fewi ne tawi cuuɗi cafriɗe oɗo saaha mo gonɗen taw kadi ko halfinaɓe weeyoji ko fatte banggue météo jaltini wonande oɗo saaha mo gonɗen e kulhuli ɗeɓe jogui e nder leydi Mali ha tenti toon to gawo kala darɗa ko ndiyam ɓolam woni toon caggal yo layru mawdu nan toon tene kadi ne huula woto ñabboji garde toon ɗe kolliti oɗo saaha mo gonɗen mayel Niger taw kadi ko taccugel e nder Bamako e hoore mum koko ƴeeri ha ganduɗa oɗo saaha mo goni kulhuli mawɗi ne joga woto ngel wamminde diƴƴe maggel ngel yoola galleji kewɗi no fewi yimɓe hewɓe ne jersina yo ɗanoro yitere wotere so tawi tan jii ko pamani mbaɗa e ladde guila kay diƴƴe ngel ɗo hen mayel tawdiri men e nder galleji mumen joni toon to leydi Mali keddorɗena ma en jaaha toon to Ansogo pom taweteɗo pom biyeteɗo Kangala taw kadi tawi nokku biyeteɗo Bintiya toonne kadi ko suka gorko jangguinowo ken wona 50 kilométre hakkude Ansogo suka gorko jangguinowo kam tigui fella toon kural wedda e less pomo taw kadi moto mum nawa oɗo saha noon dadiɓe finoɓe toon ɓe gudditen loskoji gam wawde fawde juuɗe men e baɗɗo ngal ɗo hen baɗal andaka tam so tawi ko pelle ceɓitiɗe walla ala ko wuyɓe tan yinnoɓe wujjude moto makko walla taw ko neɗɗo ganduɗomo ha joni toon to leydi Mali keddorɗena ma en kaali Salif Keita yimiyanke ngana belɗo dande taw kadi ko fuñena holliti metti mum no fewi fate laamu leydi Mali gam holliti ngel ɗo hen cukalel dewela biyetegel Ramata Diara biyetenogel Ramata Diara barangel toon to Fana ɗo tan e lebbi seeɗa jawtuɗi ha oɗo saaha mo goɗen laamu leydi Mali hay konngol gotol suwa taw haalde hen kanko noon o holliti o deƴƴata fuñeji ne mbaɗa e nder leydi ndi omo daara omo deƴƴa ɗum o deƴƴata hande o deƴƴata janggo te ñande kala ma o ha laamu ngu daro hen beele ñawore waɗe ngel ɗo hen cukalel jaranogel e duuɓi 5 barangel hoore mum taƴa wedda taw kadi ko toon to nokku biyeteɗo Fana o holliti noon oɗo saaha mo gone waɗacci musique ha laaɓi kono heddora concert goto mo ganduɗa taw kadi on concert o waɗanta ɗum tigui ko ngel ɗo hen cukalel barangel toon to Fana biyetegel Ramata Diara on concert no waɗata ɗum ko 15 ha 17 e lewru novembre fandu so gueno haji toon to leydi Mali on saaha noon kanko e musique
musique kam ko bay bay waci ha laɓi ha wiccera ha joni tonto leydi Mali keddoɗena mayen kale Ibrahima Konate taw kadi ganduɗa ko gardiɗo cetal bitegal on Alfarouqa taw kadi ganduɗa ko cetal ballowal no fewi dahanoɗo guila 4 lewru septembre accitama hanki e yaltinde ɗerwol jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisala biteɗo Salif Touré Salif Tarwore omo tawi oɗo saaha mo gonɗen taw kadi koye clinique suudu safara witendu clinique de la place omo safro kono hay konngol taw o suwa taw yaltinde taw o ɗaccitama andaka taw holɓen dahanoɗemo sen giwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Guinée Bissau CEDEAO ñalawma heccanki o waɗi rango fade laamu Guinée Bissau ɗo saaha mo gonɗen ɗeɓe kormoto taw kadi ko dat toɗɗaɗo wonande kay ko fata banggue sumgoji sarɗiyankoɓe nder leydi ndi taw kadi waɗata ko 17 lewru novembre fandu so guino haaji siftinde noon duuɓi tati oɗo saaha mo gonen Guinée Bissau ne tacca kay ko fate banggue caɗele mawɗe no fewi ko fate dawrugol e nder leydi ndi kala tonto Guinée Conakry ñalawma hanki o seppoji mawɗi mbaɗama tonto Kaluma ha fenma tonto Matam ne tawi nder leydi Guinée tonte Conakry hoore muma kamɓe ɓe seppoji ɓe noon yogay mabɓe tawati koye lundiɓe caggal oɗo biteɗo Kalifou Sala kam tigui wonno président cour constitutionnel leydi ndi tuma kay nde wanno discours mum hitande ujunaji ɗe 16 hollitino mandat tataɓo wodata e nder leydi ndi ene tuma noon Alpha Condé ko on tigui addi polémique e nder tonto sud to tonto sud cour to o tonto sud tugnorgal to ko on tigui addi noon ko fate banggue caɗele taw kadi ko mbuñari ko fate banggue ɗereji ha on wawi ittede golle mum totta goɗɗo biteɗo Mamadou Lamina Bangoura oɗo saaha ko on tigui arti kamɓene lundiɓe ɓe kolti ɓe ɗaccata ɗeɗo gueɗe enen mbaɗa e nder leydi Guinée pawi hen guite mabɓe sen giwi tonto Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena police dadiɓe ya muskoro pawi juuɗe men yogay sukaɓe eɓe gon hedde jeegomo walla ni jeeɗiɗo kamɓe kala noon ko sukaɓe wujjoɓe motoje hay téléphone aji hay goɗɗum saaha kala ɓe mbara waɗa saaha kadi aɓe taƴa ala foof koɓe mbatta oɗo saaha kala kamɓe dadiɓe wonno himɓe mabɓe ko yidde fawde ɓe juuɗe ɓe paye mabɓe juuɗe ñalawma hanki o kamɓe kala maɓe daroyo e suudu ñawore witeɗo tumbudi witeɗo tummodi tawiteɗo tonto yamuskoro tonto Côte d'Ivoire keddana ha joni koninkoɓe sappo ɓe hinde militaire kamen tigui mbiya teb jamma hanki o taw kadi wiɓe teb ko koninkoɓe hinde gendarme oɗo sahna ɓe tawi juuɗe dadiɓe taw kadi koɓe hinde police kamɓe kala koɓe sappo ɓe betta tigui koɓe cimmo taw kadi ko huuɗo bonko ko aɓe duka aɓe ƴetto aɓe gulla dow koɗon tigui kamɓe kala ɓe teeɓa ɓe jeeya noon koye koninkoɓe ɓe hinde FACI taw kadi ganduɗa ɗum waɗi koye nokku biteɗo Séguiela nokku biteɗo Séguiela ne tawi nder leydi Côte d'Ivoire ko toon tigui ɓe teeɓa kamɓe kala ɓe tawi juuɗe datiɓe ɗo saaha mo gonɗen tonto Burkina Faso capanɗe tato neɗɗo pawa junggo ñalawma hanki o kamɓe kala ɓe pawa junggo ko hakkude Ouagadougou e nokku biteɗo Kaya e Ouagadougou toon tigui ɓe teeɓa kamɓe noon wonno tigui hamme mabɓe ko haddinde e sukaɓe rewɓe taw kadi ko cukalon jara woni e lebbi sappo ha faynma lebbi nogas e nayya yogay mabɓe noon hakkude Ouaga e faynma tonto Ouaga ha fayma tonto Koya kan yogay kene wona capanɗe jeegomo suka nana leli e cuuɗi safara taw kadi saabi ɗum ko kaddugal ngal rewani lawol siftinde o noon leydi Burkina Faso ɓe kaɗino kaddugal guila hitande 1990 capanɗe jeenayyi nder leydi ndi ɓeɗo noon gujjit toon e nder cuuɗi kay ene taƴa ene walla tan mbiyen ene kaddina toon sukaɓe rewɓe e kamɓe kala ɓe tawi juuɗe dadiɓe ɗo saaha mo gonen tonto Ouagadougou sen giwi tonto Burkina koto Niger paɗen yolayru mawdu wannode toon tonto Maradi ha fayma tonto Tawa oɗo saaha mo gonen ñawɓe nan tan ɓeydole laade e cuuɗi safara ɓene tuuta ɓene doga deedi ɓene leli mbawana koyemen taw ko choléra ari toon e caggal kalde larɗa kalton larɗa e nder leydi ndi kala ko teygal ɓolal woni hen diƴƴe ɓole caggal nde mayil Niger wami kame toɓoli garɗi kala galleji kewi nano kumba yimɓe hewɓe ngala ko ñaami oɗo saaha ko choléra muso woni toon yogay safraɓe taw ko waɗeɓe ne tawi toon gam fabade yogay mabɓe yaltinum ko jayde witende RFI sen giwi tonto Niger koto Togo paɗena londiyanke biteɗo nekku deme Habiya kam tigui natani gueddere hanki ñamata yarata kanko oɗo sama tawi omo tawe e yesso ambassade mo leydi Ghana tawite tonto Lomé woni Togo oɗo sa o holliti wonande kay CEDEAO o hollitino wonande dumbaɓe nder leydi ndi taw kadi ko lundiɓe dumbira ko fate banggue dawrugol yo ɗaccite kono laamu ngo oɗo saaha mo gonen jaɓani kankone o holliti wo ñamata wo yarata so wona ɓen ɗaccita ngol noon
wonangol woni go makko natande geddere e nder leydi ndi dumuna jawtuɗo natina geddere tonto ambassade mo Amérique taweteɗo tonto Lomé sen wi tonto Togo paɗen ko tonto Nigéria Boko Haram kikiɗe hanke yani e gure tati wuro wiyetego Kalira wuro wiyetego Kalaria en wonde wuro wiyetego Abdiya en wonde wuro wiyetego Amarawa ɗeɗo gure kala ne tawe nder leydi ndi ko ton tigi ɓe jani ɓe duppi gure ɗe ha gonti ndondi ɓe mbari toon yimɓe jeenayo ɓe gañi toon jeenayo aɓe tuumi noon kamɓe Boko Haram goɗo wuuro wonditi koye koñinkoɓe leydi ndi e kala sahane kolla ɓe to Boko Haram tawete kamɓene ɓe kolti kala kay kolla koñinkoɓe ɓe Boko Haram tawete koɓe yanoɓe e mumen hayso tawi ɓe jiiɗano yande e mumen sen wi toon to Nigéria paɗen ko toon to Cameroun jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jangde leydi ndi windi ɓatakuji mum faade nokkuji ɗi kala caggal cuuɗi jangguirɗi kala ɗo saaha mo gonɗen o haaɗi kala kene wiya téléphone nadde toon haalaka kam yettade cuuɗi jangguirɗi wona jangguireɓe wona jangoɓe beele jangde leydi ndi kala ene rewa lawola tan to Gabo ñalawma hanki o waɗɗani kaggulaɗe mo o vendo kaggulaɗe kesi pour ma haɗo ko ɓoyani taw kadi ko londe gaz e catal bitegal SGEPP ko ngal tigui hanki fetti yaltini jeygue hewgue no fewi waɗani mayɓe waɗani gañiɓe kono kam ko boni hen koni heewi waɗa saha noon loskoɓe guden loskoɓe men kono haɗo ɗo gonɗen andaka tawol ko saabi nguɗo hen cumbangu e nder leydi Gabo taw waɗɗani kaggullaɗe mo o vendo joni sen giwi toon to Gabo paɗen koto RD Congo Mayel taw ko nokku biyeteɗo Mongolo ngel Mayel noon ngel yooli kene fota wonde nogas e jeeɗiɗo neɗɗo ɓen tigui ɓalimen gawa e wiide kay biyeteɗo Alpha Bello ngebo mbongoyi kon tigui wonande kay yaltini ɗuma wonande kay ɗo saaha mo gonen taw koye jangde leydi France wiyeteɗo AFP wonande kamɓe kala ɓe jiitama kono kam oɗo saaha mo gonen ne hulɓini ngel Mayel e kala saaha ngel yoɓo pittali yimɓe hewɓe tan to Éthiopie paɗena Amnesty International holliti wonande kay kareli banno tan e yontere ɓennuɗo hen nde hakkude leydi ndi taw ko leñol biyetengol oromo kam e leƴƴi goɗɗi kala oɗo saaha noon laamu ngu hollitino kono gas e nayo neɗɗo mbasi en pittali men kono kamɓe ɓe kolti ko capanɗe jeeyo e jeetati neɗɗo mbasi pittali men ko ujunnaje yimɓe dogui payi toon to Addis Abeba lamorgo leydi ndi sen wi toon to Éthiopie paɗen ko toon to Burundi gardiɗo fedde sukaɓe taw kadi ko jaam wullitade caɗele mumen e laamu leydi ndi taw kadi ko taweteɗo e landa hoorejo leydi ka kam tigui wara dani mum taƴa wedda e rigol kam e joom suudu mum kala toon to Burundi oɗo saha noon jagorɗo kalfinade nden kay kisa leydi ndi holliti wonande ko worɓe joguitiɗo armeji iwɓe toon to Rwanda ko ɓen tigui gaari mbarimo kono ɗo saaha ɓe gudditi hen loskoji jaƴƴi no fewi beele ɓe mbawa fawde e juuɗe mabɓe e baɗɗo ngal ɗo hen baɗala ha joni koye Afrique keddorɗen ma en jaaha toon to Afrique du Sud fama toon junggo gonnoɗo disnodirteɗo e nder leydi ndi taw kadi ko conseiller municipaux boɗejo taw kadi ko tubak kam tigui fawa junggo kikiɗe hanki o kanko noon o wonnoti ko conseiller kono ɗo saha noti wonde conseiller caggal nde woƴƴati hoorejo leydi ndi biyeteɗo Cyril Ramaphosa biyeteɗo Cyril Ramaphosa kon tigui woƴƴati taw kadi woƴƴatima koye vidéo mo minute aji ɗiɗi caggal nde wimo kafir noon ko konngol mettugol no fewi caggal ngol konngol hanki nde jimadi waɗeɓe e ɓaleɓe woodi konngol tigui ɓe ƴattotono ɓaleɓe konngol nefnigol no fewi o wiyama omo tawe juuɗe dadiɓe kanko ɗon baɗɗo ngal ɗon baɗala taw kadi wiyete ko Kessi Naria noon koreji makko kolliti o wona karɗo cellal ɓandu no fewi kanko ɗo hen biyeteɗo noon o wona karɗo cellal ɓandu no fewi ko ɗum saabi tigui o wona karɗo cellal no fewi ko fate banggue haqqille ko ɗum saabi o yaltinum kono ɗo saha mo tawi juuɗe dadi ɓoyata ma wo daro e yeeso ñawore makko toon to leydi Afrique du Sud. musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettoki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe.